yidde ɓeydade ɓallitade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média groupe Pindi Média hebli des cartes de membres sodde kartal Pindi Média ko wallude haalirde nde kam e yeɓirde nde no jokkori golle kartal ngal ɗo e Sénégal ko 2000 francs, Afrique ko 4000 francs, Europe ko 10 euros, Amérique ko 10 dollars. An hettiyanke Pindi Média yeeɓiyanke Pindi Média aɗa wawi ko ɓuri ɗum bismillah ma kala jiɗɗo hebde e carte ɗe aɗa wawi noddude e 77 929 56 68 ma heb kabaru labɗo to carte ɗe keedi. On calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewtere men leeral communication terɗe leeral communication fof calminama salminago nede salminago teddugal onon yeeɓiyankoɓe timmuɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe wonɓe nder leydi ndi e caggal leydi ndi on jettama on jarnama Djiby Dieng to banggue caméra o Ali Fall montata en garta yewtere nde no heedi en junggo nano Tokara Abou Gaye e junggo ñaamo Abba Sarr Ceerno Abbas ko addi fof calmina bandiraɓe kono noon mawɗo Abou Allah jarama mi salmini Abouji ɗiɗi Abou Diop Abou Gaye kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen teɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama en ñaguima Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗo yo Allah sellinen ha kala ko mbawten yewtude ɗo également wawa tigui rigui nadde noppi bandiraɓe no hannirta ni Tokara bisimilla konngol yeeso ma Tokara mi salmitimama mi juurimama salni Ceerno Abbas ko hande hoorde ne ɓeydi ɗelkude wonde e yan noon neba mo wuji hen ganda ko nema laamu kesum ko nokshot ko nokshot ala ɓe hoorde ni tan weyi est ce que wona nema laamu kesum wadde laamu kesum ko joni naatɓe hen fof hankadi nana ɓe nana ɗelka ɓe koɓe nana ɓeydo ngabbude ɓe min kam ɗode kanko jaɓoto ɗum min kam mi sannade mi ɗum noon en calmini bandiraɓe eɗen bismaɓe e yewtere meɗen jarama a jarama Tokara feewi en jetti leeral communication e kuuɓal en jarnimama ɓe toɓɓe tati ma en jeeɗ ɗum hannde plan de redressement woni eɓɓo gam yuɓɓitinde faggudu leydi Sénégal ñalawma o waɗi yawti e yaade ñalawmaji loongo leɗɗe ko wona ɗum ko toɓɓere ɗimere nde ko ndungu e nafooje mum e teddule mum e foddeji mum e caɗele muɗum fuɗɗima suwa taw gasde toɓɓere tati ɓe kalten ko faate caɗele ɗanniyankagal ɗo noon yalti Sénégal tan e sous région to banggue saaha namtoɓe carte séjour won leyɗele permis de travail won leyɗele certificat de résidence won leyɗele carte consulaire e won leyɗele leydi fof e juɓɓude muɗum no heewi caɗele no feewi en jopinoma ñanden hakkude Sénégal e Mauritanie Sénégal ne watti namnade carte séjour Mauritanie naaɓe e ko nandine ko nandi hen holto dande CEDEAO woni CEDEAO holto woni ko wiyete ko wellitare yimɓe to banggue ya garta keeri e to banggue marchandise passeport woni goto carte d'identité mbaɗama goto kono ɗo on kamo yo ɗiggu noon ko salminde juwade yettude jettoji ɗo fuɗɗima la ɗo haaɗi ko addi ɗe naata yewtan nde ɗe nelde duwaw faade bandiraɓe men kañel naɓe foof e khalifaɓe diine kala saabu jaltugol aduna Ceerno Hamidou Alpha Wane mo Kanel ɗo tan yoni adresse Baba Alpha Ceerno Hamidou o wottima joomi ko ɗo e Dakar o wirnoyama toon to Kanel ɓesgu Kanel fof neldama duwaw ha tengte Djiby Dieng gonɗo e galle o e Hawa Diagne e dendagal wonɓe ɗo fof neldama duwaw ko noon kadi bandiraɓe bokkanaɓe Abou Yougadou yette ko Diallo hawi ɗo e Ladial o wirnoyama hande o subaka ko hanke wutti hande o wirnoyama to bokki Dialluɓe yo Allah yimomo yafomo harnamo aljanna ɓesgu bokkanaɓe kala neldama hen duwaw e toɓɓe adana nde garen hen Ceerno Abbas haade men addu noon hande ko Gabon naɓe teddinirtan yewtere nde sehlaɓe musidɓe kalen e ko wiyete ko eɓɓo gam yuɓɓitinde faggudu Sénégal o waɗi hol yandema hen kono noon mawɗo Abou ko adi fof garten tan e sunare wonde nde walla sunare nde ganduɗa hoorema vraiment waɗi toon to Kanel hani to Bokke Dialluɓe donc enen profité occasion gam dunade julɓe fof nde wonno mayde ko basal donc so tawi neɗɗo yarama yimɓe tedduɓe waɓe niyete neɗɗo bawno ɗon foof so tawi ustima tan ko ɗum ustare mawɗe ɗum en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah yurmoɓe yafoɓe e kamɓe e dendagal maɓe julɓe kala so tawi en gatti e toɓɓere nde
plan de redressement mo ganduɗa hoorema hono gardiɗo jagorɗo Ousmane Sonko o hollitino wonde ko alay saago mo waɗ ɗum laatima ñande goo lewru jukkunduɗo no gonɗen toon to grand théâtre mais ko ɓuuri ko hen hawnade woni comme par exemple hande ɗo yimɓe patno ɗo wona ɗon presque pratiquement jomum yaltiri jomum ɓuuri yaltirde ko hollidde wonde gueɗe tati walla gueɗe ɗiɗi kam ɗo ɓurɗen jaggude koye meɗen woni hande Sénégal ina wawi yahande hoore mum taw noon eɓe duttotoke miskineɓe ɓe manam miskineɓe gandanɗo hoorema ngaaluji ɗi dañanno ɗo pagontono koye men alay saago mbatta vraiment yobde won ɗum ɗoji c'est vrai yobde nde won certaine taxe uji ko ɗum lawol kono sikkude so tawi comme par exemple an aɗa wawi basade e ɓessugu Sénégal naɓe tan ha mbawa vraiment wadde redressé plan économique meɗen bisiki ɗum ko hunde ganduɗa hoorema ene manki ɗumen gueɗel tatiɓel walla ɗiɗiɓel ngel ganduɗa hoorema ene manki en labde hen woni comme par exemple holno neɗɗo wirata e wonde min a faami mbeɗa yiiɗi yurnitade ni vraiment ko yimɓe ko joɓate ko a faami ene heewi te an e hoorema a holliti wonde aɗa ko joɓeteɗa ko en tant que premier ministre ene tourna hakkude 4 millions te kadi a ittani fond mo ganduɗa hoorema ɗum ɗo de yimɓe ene cikkanno comme par exemple caissuji noir mo primature ha hen hunde ittaka aɗa andi hunde saɗa fuɗɗo ɗum walla aɗa wiya aɗa haɓa hunde moƴƴi ko puɗɗiɗa hoorema sinno joni min j'aurais souhaité walla mi yinno famde o wiya wonde minen noon caisse noir amen primature ko naggam wonno min guitti min gartiri ɗum e ɗum ɗo caisse présidence ko ni fonno min gartiri ɗum joni noon minen kadi jobdel amen ko comme par exemple o wi président jobdi mum tournata autour de 5 millions kono o haalani privilégié uji ɗi président dañata o haalani ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo de même que kanko en même temps aussi les autres ministres o wiya wonde noon fonctionnaire uji ɗi holno neɗɗo wonata fonctionnaire wonta milliardaire gonga ko hayli ko ɗon neɗɗo wawa wonde fonctionnaire aɗa heeɓa 400 000 500 000 1 million pina subaka goto tan gona milliardaire e nder certaine duuɓi ɗum ene jari ɗumen kono noon haade makko yaade toon fonno quand même o fuɗɗoro e hoore makko o fuɗɗoro e galle o fuɗɗoro e gandanɗorema régime o kamɓe fof goto fof ara wiya wonde min noon ko naggam keɓannomi hande min so wino e wonde keɓannomi ko 4 millions par lewru kono mi itti 4 millions mi itti hen 3 millions mi rutini ɗum e ɓesgol li ɗon so haali ene wawi nannade kono so tawi e wonde minen komin keɓata ko timmani presque ke nder 4 millions o haalani wiyani 4 millions tan mais ke presque 4 millions ke nder 4 millions ko toon min joɓete président ko yoɓete ko presque ɓuurani 5 millions te kadi caisse uji noir ɗi ganduɗa minen jogui ɗum foof ha hen caisse goto ittitaki kono noon yoɓɓe manam miskineɓe ko kañumen pour wawde addude ngaaluji men ha mbawa vraiment yoptude ko ganduɗa hoorema walla jogade Sénégal te taw institution ngaji ponnoɗi ɗi wallude Sénégal ha wawa darade ɗum mbiya e wonde aɗa rumta ɗumen on plan de redressement min kam so Allah en jakinima ha ko ɗon wayi famani mbeɗa manki famde togara togara aɗa andi haala ka no muusi welani holko waɗi ɗum neɗɗo so tawi aɗa fuɗɗoro e sariya fuɗɗoro e dow hoore maɗa ha gayna nde puɗɗoɗa taɓanade ko heddi ko min de ko jiimi ɓeeɗo ene gila ɓe jooɗi e lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi fewde ñallangal hannde mi yiyani koɓe mbaɗi so wona ko ɓe bonniri ko waɗano eɓe bonnira kono wonko eɓe bonnira ko haɓe mbawa fandinde kamɓe koɓe keɓata ko yimɓeɓe hoto hakkillaji muɗumen gon e koɓe dañata ko kamɓe kono hakkillaji muɗumen yo gon e koɓe bonnitta ko e alors que koɓe bonnitta ko wonko gandanɗa hoore maɗa kamɓe eɓena kutoro ɗum kono yimɓeɓe hotoɓe ƴoƴ yoɓe kaangue yoɓe jiiɓo haɓe mbasa famde ko ɓenna ko ɓe mbasa teskade e wattude hakkille e ko heɓude aroyde ko ala yimɓeɓe yo keɗoɓe tan keddo e koɓe kalanta ɗumen ko saabu en jii PM nde o yeehi toon to grand théâtre min kam cikkanno mata ko Baba Mal fijat toon walla ko Youssou Ndour fijat toon par ce que eɗen gandi kam grand théâtre ko nokku nalankagal ko nokku fijirde so tawi woni koko faati e gueɗe leydi ko faati e ɓamtare ko faati e gandal eɓe jogui nokkuji pattam lamiɗo ɓe nawata ɗum kono min jiirumi yaadu grand théâtre ndu fof ko addi fof ko junnidde président de la république holko woni ɗum par ce que en jii hanki PM holto yeehi o yeehi ko centre international conférence Abdou Diouf gonɗo to Diomniaji kanko toon o yeehi kono noon nde o teddinirta président de la république o nawi ɗum ko grand théâtre so tawi eɗen ƴeewa martaba grand théâtre e centre international conférence Abdou Diouf gonɗo to Diomniaji so tawi a yerodiri ɗumen to banggue martabaji holmo dokkata martaba ɓurɗo towde o
mattuɓe jam ñaajo firti ko kanko to nayi hoore makko to o handinani toon e président de la république saka omo nodda ɗum toon e noddanu ngo o noddi président de la république yo ar tawtore toon to grand théâtre wona place président fotani toon yaade ɗum ko gueɗal keddingal ngal ɓe kaali wonde ngalu leydi ndi ma ucce ma once ma waɗe ni ma wattani gila ɓe gari ha joni koye podoje tan ɓe goni ko mbimi wonde ɓe goni koye bonnidde ko wonno ɗo eno ko fewnono ko moƴƴinano ha yooɗi gila e Senghor ha Abdou Diouf Ablaye Wade ha yetti Macky Sall ɓe goni koye bonnidde yidde wiide Sénégal naaɓe ma taw leydi Sénégal ko joni heeɓi indépendance Sénégal ko joni dañi président ko joni dañi premier ministre moƴƴo dewɗo lawol ɗum noon wawa gasde aɗa andi holko haɗata ɗum gasde haɗata ɗum gasde kamɓe koɓe jopoto ko fof e ngaluji koɓe mbiyata wonde kanko premier ministre o wi wonde neɗɗo wawa wonde fonctionnaire wona milliardaire kono noon o yejjiti kanko 9 milliard uji jeenayyi ɗi o heɓata kala hitande fond makko politique o haalani haala majjum o haalani haala ngalu makko kanko ngu o jogui président de la république waɗi prestation ɗuma muɗum de holliri kañum ngalu muɗum de kono premier ministre sénégal ha e ñallugue hande gue ha nane ha joni hay goto anda holko jogui e ngalu no foti o jaɓani haalde ɗum o jaɓani memde ɗon joni noon kanko yo yaɓɓo eko makko ko o mofta eko makko ko o wiya o haalata hay goto andata yo yen e yimɓe heddiɓe ɓe ko dañata ko omo bonnitana ɗumen omo wiya wonde kandani hen ɓe kandani hen kanko tan handi hen 9 milliards président de la république sappo e ɗiɗi milliards o bonnitani ɗum o haalani ɗum o hawraki ɗum o hawtoto koko kalludomo kel dañata ɗa en e guesel muɗum maaro ko ɗum woni ko hawtonto ɗum o yejjiti ko makko ko par ce que yimɓeɓe hoto ɓe mbattu hakkillaji muɗumen e koɓe dañata ko président assemblée nationale salaire muɗum de base 10 millions ɓe kalani ɗum ɓe kalani président assemblée nationale 50 millions fo politique kala lewru ɓe kalani président assemblée nationale ko dañata ko wooro wonde otoji 5 ɓe kalani président assemblée nationale ko dañata ko henna ujunnaje 10 litre carburant kala lewru ɓe kalani ɗum ɓe kawraki ɗum ɓe kawroto ko ɓeega ko dañata ko gonga ala hen horoɓe pijir leydi ndi horo pijir yimɓeɓe ɓe mbi wonde ko leydi ndi ɓe jiiɗi ko moƴƴinde ɓe jiiɗi ko fewnude kala vice président assemblée nationale kala vice président kañumen woni député simple so tawi a ƴeewi salaire muɗum de base so tawi rendinama e nder duuɓi 5 ɗi hawrata ko capanɗe jeeɗiɗi millions coppre ñamete ɗo e nder CFA ene jogui 3 litre carburant kala lewru ɗum ɗo joni kamɓe so tawi ɓe mbi kala vice président kañum ene jogui hono ɗum ko président assemblée nationale ko heɓata ko vice président o ene jogui hono ɗum to banggue salaire muɗum to banggue wonɗam gartam ko dañata ko ɗum ɗo foof ɓe kawraki ɗum ɓe kalani ɗum ɓe kalata ko wiide wonde e oɗo ko heɓata capanɗe 6 ujunere par lewru ko e hoto addan ɗum yejjidde ko gandanɗa hormade milliard uji 7 poɗɗi nadde e jiifa laamu e milliard uji 7 tawi naati e jiifa laamu ko laamu joɗoto hen ko président de la république joɗo ko premier ministre kañum joɗo président assemblée nationale kañum joɗoto hen holko wondi kam e ɗum kay goƴetemi ko capanɗe 6 ujunere ɗi dañanmi ɗi holno potanmi wawde wurdude mi wurdira hen ɓesgam mi jokka hen enɗam mi rewa hen Allah ɗum kay so tawi neɗɗo yawananimi ɗum fotani hawtanadimi ɗum gonga ala koye fijirde ɓe goni taw koye cakan ɓe goni yoɓe gollo ko ɗum woni ko sabba e mabɓe ko kono noon hoto ɓe jejjit a yimɓeɓe kala ɗo ɓe kaali ɓe mbiya wonde e 54% kañumen e qimiɓe 54% ko holɓen 54% ko 4 millions sénégal naɓe wotoɓe ɓe 7 millions wonɓe e liste électorale ɓe 4 millions ko kañumen goni e liste électorale o président de la république ko wotani ɗum ko million ngaji 2 pawɗi timmani hay million ngaji 3 e nder 16 million bani adama wuurɓe e nder sénégal yoɓe gandu wonde ko wondani e mabɓe ko ɓuuri hewde e ko wondi e mabɓe ko hotoɓe ƴeew to banggue wotɓe ɓe yoɓe ƴeew to banggue ɓesgu sénégal naaɓe yoɓe ƴeew ɓesgu ngu holno wurduno holno ɓe potata wawde wallirde ɓesgu no dañirta ko wuurdi taw koye dow sutura ene woni e dow teddugal taw leptata jomumen yoɓe goppu koɓe kawtonto yimɓeɓe ko dañata ko homme d'affaire uji dogi bailleur de fonds uji dogi hande o hay goto suusa neldude ɗo henna e nder leydi sénégal ko ɓuuri million ngaji 10 te homme d'affaire mo gandanɗa hoore maɗa transfert goto e nder mintaji 2 mintaji 5 temedde 6 million temedde 7 million naata e leydi yimɓe no kutoro wiya wonde jomum suusa neldude ko ɓuuri million ngaji 10 sa neldi ko ɓuuri million ngaji 10 tan annodde mbiyaɗa wonde ya ar dokka dalilu sa retiri ko ɓuuri million ngaji 10 noddeɗa ya ar dokka dalilu hol sababu oɗo kalisi holko yahata e alors que ɓe jejjiti nde ɓe mbaɗi ɗo henna appel
wonde ɓe mbi e nder balɗe ɗiɗi ɓe ndendinanama 1.5 million ɗum ɗon mata ko ɓe mbaɗano ko contrôle kadi yoɓe goppu cakaneje ɗe ɓe gollo ko ɗum yimɓe ɓe cabbi e mabɓe tuggude ko ɓe jooɗi ko fewde ñallagal hande ko mamin emin jiɗi emin poti kono ala ko wiya wonde nani ene fawa a jaamato namnal garanmi goo ko haade mabɓe arde holko wonno salaire premier ministre e holko wonno caisse mum noir e hol fond mo joguino kañum président de la république namdal ɗimmal ngal toka ɓe lamminani ɓe beele no kiise saliɓe wodde ɓesgu sénégal ngu wotani ngu so goni mbiga sappo nogas ɓe gotani ɓe cuɓaki ɓen lamminani ɓen ittata wadde lamminɓe hay soko seeɗa ko ɓen teskete ko haɗi ɓe wodde noon ko saabi sénégal naɓe gotota ɗum ko namdal kono gattan e ko adi joni ko mbiɗa salaire aji président assemblée ko premier ministre e président ko adiɓe kamɓe no salluji ɗi ponno beele ɓe ɓeydu koɓe tawno ko walla ɓe gus walla ɓe keddi ko yiyande mabɓe tokara enen fof eɗen gandi en keeɓi wonde koɓe tawno ɗo ko kamɓe koɓe ɓeyduɓe ɗum haydara hen ala koɓe usti budget président de la république koko ɓeydi budget primature koko ɓeydi budget assemblée nationale koko ɓeydi hay hen sibbe ala ko usti koko ɓeydi salaire uji mabɓe koɓe keɓanno ko indemnité ji ko heɓeteno ko ha ñallugue hande ngue ko ɗum woni ko heɓete tena kadi député ji ɗi ko gandanɗa hoore maɗa koɓe keɓanno ko koɓe batti hebde joni ko triple ɗum aɗa andi holko woni ɗum voilà député fof kayne heɓanno oto Macky Sall holko wino ko otoji ɗi ɗon ena gasa ko fere wonande ɓesgu sénégal na otoji ɗi yoɗi guitte kala député yo totte ko waɗir transport muɗum sa yiɗi jola lewru fof 900 000 lewru fof 900 000 sa yiɗi jola e saret sa yiɗi ƴeewa welo sa yiɗi ƴeewa jakarta an andi ko ɗo jiɗɗa fof jola kono aɗa jogui kam transport maɗa a tottama parc automobile nana ya ñamloyoɗa toon oto ene tire salaire maɗa ha timma oto wonta oto ma wonta jeeyi maɗa ɗum wona ballal ɗum wona wallude no booñ laamu no ummitori kono noon kamɓe nde ɓe gari nde ko kamɓe mbino wonde député fotani hebde oto député fotani na El Malick Ndiaye oɗo biɗo wonde ene coɗɗo oroji o ha gasni kañum wino wonde député salaire muɗum foti ko feccede pecce ɗiɗi nde feccere heɓa nde feccere rutto e booñ laamu ko kanko yalti o wi wonde député fof ene foti hebde ormo 5 million kadi ko min tawi kono noon oto 5 million o ɓe gaddani carburant oto o ɓe gaddani entretien oto o ɓe gaddani oto o mete ko 5 million o oto o mete ko mandat duuɓi 5 o walla ko hitande fof mandat par hitande quoi ɗum fof laɓɓinaka firti ko kamɓe koɓe gari ko kala koɓe kalanno to banggue gonka yimɓeɓe to banggue gurdam ɗam koko ɓeydi bodokinde koko ɓeydi bonde tugal a jarama Gaye mi attayma Abbas ko toka wi ko to banggue salaire ancien président et premier ministre e fond commoji ɗi kesuji nowuji ɗi aɗa yaade hen koko ɓeydi ko mbawɗon no mbawɗon wiidema ko ɓeydi hen no foti eyyi koko ɓeydi c'est à dire que aɗa andi a wawa tan hollide exactement ko ni foti mais kam ko ɓuuri ko labde koko ɓeydi e par rapport e no wano ni non sa jafoɗami sa wi Amadou Ba woni premier ministre salaire mum ko naggam fond commun mum ko naggam question mum ko naggam o e on saaha gaddamo tolnodi o assemblée national Amadou Mame Diop mi yonmi salaire mum ko naggam wonno ko ni wonno kono ɓeydama naggam o parce que sa ƴeewi au niveau de l'Assemblée nationale e dirtuɗen ɗon ete déjà koko ɓeydi par ce que kamɓe kaali ɗum e nder section ngaji mabɓe ɓe kolliti wonde kala ko waɗatono toonete a faami surtout ko ngal horma salaire aji président ji ɗi a faami alay saago wooda ko ɓeyda beele fonction beele gollal ngal ina wawa latade no hannirta ni hen donc fitti won ko au moins ɓoosi eko gandanɗoma ko wonno ko ɗon eɓe ngabbina ɗum dow sen ayi je donne un autre exemple comme par exemple joni mawɗo ari hen o ari e hollidde wonde président assemblée woni El Malick ndo ari nde o dari way kono ke poste makko ittata o wi ko j'assume coodugol autoji 50 millions de francs ɗon en pamodiri ɗon donc ɗum ɗon fof firti ko comme par exemple kamɓe keɓe kaɓatono ko hanki yo uste sindo ko ɗum ɓe mbanno respecté hande kaɗo haalen ka min jinmi
ko ngarnon mi walla ñande wonde gadde ɗo député ji ɗiɗi wonnoɓe e 14e législatif e 15e Moustapha Niass ɗum ɗo heɓanno nde Amadou Mame Diomde ari ko ɓuri ɗum to banggue assemblée ɗum no wawi heɓa gon ko arde El Malick heeɓi ko ɓuri ɗum to banggue premier ministre Amadou Ba heeɓino ɗum Macky heeɓino ɗum ko Sonko ay ko dañi ko ɓuri ɗum somi dañi ɗum ma ɓuur labde to banggue to on banggue mais jiɗɗen wiide tan sa yi joni comme par exemple ene wiye ɓeydim woni comme par exemple sa tugnima e vote budget mo ganduɗa hoorema eɓe ɗum e toon to assemblée nationale e kala hen ɗo eɓɓi ma taw au moins salaire aji koko ɓeydi comme par exemple je donne un exemple ko wayno comme par exemple le ministre des finances hande heɓata ko 25 millions jiidani presque kañum woni presque ɓurɗo hewde ko yoɓete e heddiɓe holko saabi ɗum ma taw kañum woni timowo e kalis o e nguɗo laamu tan walla nguɗo laamu 25 millions de francs CFA ɓe joɓete jawtuɗo holko ministre ɓanno jawtuɗo peut être no wawno wonde entre hedde 20 millions miɗa potata bas jelmi non kalten koye anduɓe si ma e gadɗo député ji dogara ay 20 millions haala ka aka laaɓi ay hande o haydara ala ko suuɗi ala ko mokkina wadde gonɗa ko yurnade ala min kay mi ƴettino nottuji gila nane mi haalanima mi wimi wonde président assemblée nationale ko dañat vice président assemblée nationale ko dañat député simple ko dañat carburant ardiɓe ko dañatno ardiɓe ɓe mbimam wonde ko dañatno ko kamɓe koɓe batti dañde ko ɓeydi ussaki ko ɓeydi ko noon ko ɓeydi ussaki mbiɗana e ganda no foti aɗa andi ko ɓeydi ko ussaki ko henne kamɓe ko kamɓe kaali mbiya wonde budget président de la république ko ɓeydi par ce que ko heddi ko wonko gandanɗa hoorema ɗum nani ɗon fonds politique nan ɗon ko 11 milliards président de la république 9 milliards premier ministre 49 millions à 50 millions président de l'assemblée nationale wonno ko 49 millions par mois joni ko 50 millions par mois voilà wadde en gandi wonde koko ɓeydi hay sino tawi ko oɗo yeru goto dokkuɗen eɗen gandi koko ɓeydi ko heddi ko henna wonande koko ɓeydi député ji otoji muɗumen koko ittano kamɓe ɓe gari ɓe gartiri wadde firti koko ɓeydi 50 millions kala oto 165 député kala député ene heɓa 165 oto en gañinani député ji ɗi kono leydi tolni ɗo e koɓe kalano ustude feeji ɗi ko fotano wadde ɗum député ji kañumen koko keeɓi ko keɓanno nde keeɓi nden alana ɗumen nimsa en gañinani ɓuuri kadi ni e koye muɗumen gona jambureɓe e kaake janel walla gona jambureɓe e ko renda wiyede wonde ahan da temedere nan ko an jeeyi temedere nde ko transport ma ɗo jiɗɗa fof mbaɗa sa yiɗi jara koyɗe sa yiɗi ƴeewa blouson maɗa nde assemblée are joɗat fof mbiya mbaɗa waɗa sport doga ha assemblée nationale ɗum ma wallitani to banggue coftal ɓalli sa yiɗi mbaɗa ɗum kono noon ka jambour e hoore maɗa hay goto suusa wiide wonde yahata ene wiye ƴeewe oɗo député nan yaha totta ko minen jeeyi oroji ɗi wiyatake wonde ko minen lowon ɗumen carburant et pourtant won député kañumen ko ɗum mbi wonde ko kañumen ko keɓanno ko henna to banggue indemnité ji transport muɗumen ɓuran ɗumen ko wiyete wonde otoji nani enen gayfay dow men basa eɗen jogui toɓɓe ɗiɗi goɗɗe yesso e sa fami ɓeydugol salaire aji joni comme par exemple comme par exemple premier ministre régime Macky Sall heɓanno 4 millions comme le 4 millions 4 millions comme oɗo premier ministre men Ousmane Sonko mais sa nani ɓeydugol ngol koto fond caisse mabɓe noir non salaire no foti salaire 4 millions ok kamɓe fof 4 millions le premier ministre kamɓe ɗum hay premier ministre hanki heccangue haali ɗum 4 millions mi yeehi centre international Abdou Diouf to en o wi wonde président de la république heɓata ko 5 millions premier ministre heɓata ko 4 millions a faami de député simple wi heɓata ko moins de 4 millions kono noon 4 millions ɗi kanko o yaw ɗumen min mbiyanmi o hawtaki ɗumen de o hawti ko an keɓo gayna 50 ujunere 50 ujunere ko an o hawti ko heɓata ko o yawi o ɓeydani o yawi ko maɗa ko o ɓeydananima o woni hawtade e alors ko kanko ko makko ko henna o hawtaki ɗum sago usta kada o ɓeydani o us o ɓeydu kay so yawanima kay fiti kanko aɗa woni probléme woni probléme o sindu joni hande ɓe jinno ayi seɓe mbanno ɗum tan hande se mbi ke plan de redressement ɓe goni ene wawi nannade comme par exemple ay ndeɓe mbiyan ndeɓe gondi à l'opposition ɓe mbiyatma ko fond noir ko haram hande fond noir o daguima au moment où ɓe gandanɗa hoorema presque primature que presque 9 milliards présidence ko 12 milliards assemblée nationale presque 50 millions
ajam abbas mboɗo heewi wiide so neɗɗo wi yimɓe culmu yo ido hoore mum taw ala laɓagal amatuman tunde fellitiɗe usane laamima ha yalti ƴettani salaire président wonana e galle président koko yaafi acci ko ɗum woni gonga o jaafoɗon musidɗo o wi toɓɓe men en naata toɓɓede tan jirguelen ha goɗɗo hen kalen caɗele immigration ɗo il faut ko kalen ɗo immigration ɗanni en kagal dewgal lawol e ngal hewani lawol ne heewi caɗele afrique ne jogui caɗele e leyɗele dolnuɗe mawɓe waɗeɓe woɗeɓe dolnuɓe afrique ne jogui caɗele hakkude mum e koye mumen afrique ne jogui caɗele e leyɗele badduɗe kewol sénégal haali ñanden noddi ambassadeur Mauritanie jaagoɗo debbo kalfinaɗo jokkudal leydi men leyɗele goɗɗe wonde Mauritanaɓe ne mbatta yobde koyte ko carte de séjour hol yandema hen abbas aɗa andi ko adi foof leyɗele men ɗeɗo ɗiɗi so Allah min bon mbeɗa yaadini carte séjour yo waɗe par ce que ko ɗum ko wadde régularisé neɗɗo manam neɗɗo ɗo mbawɗa won foof aɗa felti wonɗo ne a felti ɗannade aɗa woni nokku vraiment won en règle mais wonko gandanɗa hoore ma ina hamni ina hersini e min de e to banggam yiide ɗum e nder nokkuji ɗo ɗi foof comme par exemple ay hannde sa ummima ɗo aɗa fayi Nouakchott ɓuuri men ɓallade a faami kala ɗo ndewɗa ɓe ganduɗa hoore ma aɗa fuɗɗi ɗon taccude ɓe pewdantuma kayitaji ɗon wonde a yamirama ɗiɗo kayitaji sa nawi ɗum ya waw wonde toon ha sabba naggam mbawa wonde en règle mais ko ɓuuri ko en hamnade woni comme par exemple a natat jeeya yimɓe en tare te taw kamɓe mbaɗi autorisé yo yimɓe naat taw kadi a yamirama a heeɓi kayitaji a yooɓi ha gayni a waɗama autorisé a naati so tawi tan eɓe jagguimama hakkuderde nde a faami ɓe keeɓi kayitaji ma ene wawi boom kawra e woni 7% cekkata ɗum mi yi jahran samedi oɗo passé jahran yi bon eɓe tera ɓaleɓe taw a wawi wiide exactement o ko sénégal ngal wona sénégal mais ko étranger par ce que yimɓe heddiɓe ɓe ganduɗama ko e wuuro ngo jeeya hay goto teraka ɗo Nouakchott ɓe tera jomum men ni ene dogo yimɓe ene dogo ni ene jalta e natte connude kamɓe ɓe tera ɗumen eɓe jaggatma ko par force ɓe jurnuma e oto sa hokkimoɓe kayit jeeya neɗɗo yaltin kayit e poche mum total ɓe jag kayitoɓe ceeka inne taw kayɗo hewan lawol bon ko aɗa kayit dewɗo lawol a ƴewat kayit dewɗo lawol a ƴewat neɗon suusede kayit taw ƴewani allen kayit mum gandanɗa hoore ma jomum addat par ce que kala natowo Ross tawi natiɗa ko Ross walla natiɗa ko jama a faami mi anda point ji kedi ɗi mais ɗiɗo point ɗiɗi kam kalɗo natɗa hen aɗa woni étranger a faami ko kala étranger mbawɗa wonde ko alay saago ɓe mbaɗma enrôlé so mbaɗimam enrôlé ha gasi ɓe dokkatma kayit te a yoɓat presque ujunnaje tati joɓata c'est vrai uguyi ujunnaje tati uguyi ɗi sa yoɓi ɗum ko kañum woni ko gandanɗa hoore ma ɓe mbaɗma permettre on kay dottatma waɗat photo waɗa kala ko ganduɗa ma ko kañum woni e pièce ma d'identité kadi mbaɗa empreinte uji ma ɓe ƴetta ɗum soɓe ƴetti ɗum haɓe gayni noon ɓe dokkuma ɓe tottuma kayito soɓe tottumama kayito a nawri kayito ene waɗi hen sa ƴeewi pomme less ma taw hen devise 50 € ɓe jammiri an a hankkadi a hokkama autorisation wawde nadde wuuro ngo aɗa waɗa circuler pendant 3 mois e nder 3 mois ɗi noon aɗa jogui droit quand même yaade juureɗa kayitaji keddi ɗi pour mbaɗa complété pour mbawa dañde carte séjour mais so tawi comme par exemple an a joguima kayit ma on ɗon moɓe tottuma ɗon ɓe mbaɗimam ɓe jamirimam yanata sa naati ha nder ɓe jagga kayitoɓe ceeka hulɓini Sénégal watti namnade carte séjour Mauritanie Sénégal naaɓe ina jaɓa tan kono dañani jaam hol yandema e ɗum etoore aɗa andi il faut paamen hakkunde leydi Sénégal e leydi Mauritanie to banggue gonkaji leyɗele ɗe eɗen gandi Sénégal jeeya koye CEDEAO Mauritanie jeeyaka e CEDEAO mami Sénégal hakkunde muɗumen e leyɗele CEDEAO ɗe ene jogui nanodiral ngal gandanɗa ene woni hakkunde muɗumen e ɗeɗon leyɗele kono noon leydi Mauritanie ko woni hakkunde leydi Sénégal e leyɗele jeeyaɗe e CEDEAO ɗe ɗum ala hakkunde leydi Mauritanie ndi e leydi Sénégal to banggue kayitaji par ce que Mauritanie jeeyaka e CEDEAO ɗum ko ɗuma banggue il faut yimɓeɓe kadi mbawa sernude ɗum ganda kadi Mauritanie ko waɗata refoulé ko henna ko yaltinta ko walla ko riwata ko henna paamen wona Sénégal naaɓe tan kadi aɗa andi d'accord ma min mbeɗa jaaɓi ɗon Maodo Abou mbeɗa jaaɓi jaffoɗa rek mbeɗa jaaɓi c'est à dire jiɗmi wiidema ɗon tan comme par exemple hakkude Mauritanie e Sénégal hannde wonko woni hakkude maɓɓe ko ngannduɗoma ala e hakkude Sénégal naaɓe e leyɗel goɗɗe to banggue enɗam kala ha non banggue enɗam e banggue faggude banggue fof kono noon il faut paamen
ay ko woni kayit ko woni loi ko loi loi wonda ko cehilagal a famide loi wonda ko cehilagal leydi fof jigi ko loi ji mudum jigi ko sariya mudum sariya non wonda ko endam wonda ko cehilagal wonda ko bandiragal wonda ko koddigal gonga heddi ko kalantuma mi do en ko wonata bange kayitaji di adani murtani waɗanno kala naatuɗo e leydi muɗum kuppar carte séjour ujunnaji sappo nde jettiɗa fof ala ha janggo ala ha ɓawa janggo a kuppar carte séjour en mbaɗino ɗo yewtere sappo sefa ujunnaji sappo sefa capantati ujunere ugguye ɓe qimoto ɗum wonno ha hande o ɗum ene heddi hakkude leydi murtani e wonɗen leyɗele kono noon hakkude leydi murtani ujunnaji sappo mbiɗa ujunnaji sappo sefa waɗani temedere ujunere ugguye non ujunnaji sappo ko capantati ujunere ugguye eyyi ɗum ɗon noon hakkude leydi sénégal e leydi mauritanie wonɗoɓe paamodiri wonɗoɓe jowodiri wonɗoɓe nanodiri ko woni nder ko en ganda en jettorta ko toon kono ko woni dow ko eɗen gandi kam paamodiral woodi ha hakkude leydi mauritanie e leydi sénégal kala ɓiɗɗo sénégal naajo naatowo leydi mauritanie kala ɓiɗɗo mauritanie naajo naatowo leydi sénégal ene jogui ɗo poɗɗa rewde ko holtoon waɗi ko nokkuji taccirde ene jeeya ɗin nokkuji ko wayno ros ko wayno barage jama ko wayno gurel oumar ly e abdi ɗum ɗo ene yamira ko nokkuji taccirɗe gandaɗi joni noon an ka ɓiɗɗo sénégal najo aɗa yiɗi yaade mum so tawi a ari nden a ƴettanno ko wiyete devise ko en devise ko 50 euros a famide ene qime hedde ujunnaji jeeɗiɗi ha ujunnaji jeegom e joni ɗum natti devise o natti kono noon so tawi a ari maɓe mbaɗene kayit comme quoi ko lomtotoɗo devise o hay sinno tawi a yoɓata oɗon kayit jaaha sa yettoyima nokshot aɗa jogui droit circulde e wuuro ngo en fodde lebbi tati kono noon e nder lebbi tati ɗe so tawi a yettima an ka sénégal najo ya consul sénégal gonɗo to mauritanie mais ko ɗon woni probléme ɓe dokkatamama temps fatami jofna fatami gayni explique somi gayni explique jaaboɗa wonde ɓe dokkata siɗaɗi jiɗi mi tan fattanami jofna temps joni sinde ɓe dokkatnoma temps mbawa yaade pewdiya e nder lebbi tati ɗi ɗum ɗon kan ha ne wawi nannade mais temps wawa diwde dokkeɗa lebbi tati no worno mbiya wonde aro kaka mais lebbi tati ƴew mbimi ko ɗum woni ko mbimam ko joni ɗum woni ko jinmam ko waɗa expliqué mbimi eɓe dokkimama lebbi tati aɗa saɗa rewa saɗa tacci eɓe dokkatma ko lebbi tati mais e nder lebbi tati ɗe dokkatma wona saɗa tacce ko ma tacca eyyi d' accord sa tacci sa tacci fattanmi nder lebbi tati ɗe dokkatma ɗi woni probléme ha lebbi tati timmi hani mbawa yettude mbawa ɗum andi so tawi a nannam a natti hande a yalti jangge mi jagguima noon abbas heeɗomi seeɗa hami gayni explique par ce que won heɗotoɓe en heɗotoɓe ɓe eɓe jiiɗi famde bisimilla ko ɓen jiɗɗen famminde mbima wonde ko so tawi a tacci frontiére o ko mauritanie gummiɗa a ari ɗo ene sénégal ka mauritanie najo sa yettima a heeɓi papier devise o ya consul mauritanie gonɗo ɗo en le même jour ɗo jiɗɗa fof sa yiɗi ñande sa yiɗi ɓawo fattanami jofnanma abbas fatami jofna an woni mo rokkata temps par ce que a ɗaccani temps mom waɗa explique i an a rokkani temps min mi wawa explique mbiya wonde goɗɗo to yo rokke temps holno wonirta wawa gasde mbima wonde ko so tawi a ari a rokkama ya consul sénégal walla consul mauritanie ƴettoya toon carte consulaire oɗon carte consulaire noon haadema hebde ɗum il faut présenter carte maɗa d' identité walla passeport maɗa mo gasani jaaha consul maɗa tottuma carte consulaire o waɗata diire ko lebbi tati pour mbawa dañde ko wiyete carte séjour ndiɗon leydi carte consulaire oɗon ko on nawata pour mbawa dañde carte séjour oɗon mbawata dañde ɗum noon ko ɗon ɗo naɗɗa leydi ndi ha daña lebbi tati so diwi ɗum carte séjour o so diwi ɗum a heɓtata carte séjour o ɓe jaltinte leydi ndi te so tawi ɓe jaltinima jooɗo hirani ha duuɓi ɗiɗi nde puɗɗa wawde nattude e mayri ɗum ko mauritanie o koɓe tagui heddi noon ko an so tawi a ari aɗa jogui carte devise mo gaɗa guila heccenke waɗa walla ko guila ko adi ngal ɗo nanodiral a ari a salima ƴettoyde carte a holli kam oɗon kayit min komi autorité holno mbaddanmi kayit o min jinmi wi kanko o wi ko kayit kesso no mbimi ko kayit kanko o anda si mi no a anda par ce que non a yiyani par ce que an no fattan an holmo jiiɗa présente ɗo mi wima wonde kayitam nani a famide ko no hay so ari arti hande non aɗan waɗi win omo wawi artude hande taw o anda ko woni e nder hen non watte aɗan waɗi win noon hen gueɗe foof min komi namdiɗe keɓanmi ɗum haqiqe keɓanmi ɗum dalila haqiqe goho komi jiiɗo eɓe jagga yimɓe
a faami mbimami ko ɗon ɗo jimɗo ɓe jagga yimɓe a faami mi wawa widemo oɗo ko Sénégal naji walla wona Sénégal naji kono ko laaɓami ko mi yiɓe jaggi yimɓe a faami tottiɓe kayitaji jaltiɓe pucci men walla sakuji men tottiɓe kayitaji taw kayitaji gonɗe lawol ɗi gasani eɓe jaggiɓe ceeki est ce que an ɗon kayitaji ɗiɓe jaggi ɗi ɗiɓe ceeki ɗi est ce que a ari ha ganduɗa kayitaji ɗiɗo ceekaɗi ɗi ko kayitaji baɗɗi valable walla ɗi mbaɗani valable c'est à dire ko ɗum woni ko jinmami ko wiide jiɗimi wiide ko caggal majjum heɓ hen haqiqa par ce que nde jimde ɗum hunde jakam no fewi namdimi woodi ɓe keɓimi namdimi ɗumen mbimi ono ɗum ɗon wayi eɓe mbaɗi kam en expliqué haɓe kolliti kam mo mbaɗɗum expliqué holliti kam e wonde non seulement ɓe ceeki kayit minimum mo ganduɗa ma koko arno en liggoto e muɗum eɓe dokki ɗum ko faveur yo noddu ɗum téléphone lawol gotol noddi téléphone on noddimo wimɓe wonde kaari min ndem naggam omo ara omo ummi to nokku makko to omo ara ndo yetti ɗo wiya ɗo o nangui on naggam o tawi on ɗon ittama ɗon nete caggal majjum o wi o kuppi ko séjour e feede joni timmani balɗe nayyi ko on ɗon nayi ko ɗon joni on jaggama kayit mum sekama nawtama Mauritanie nawtama Sénégal a jarama Abbas no ya fami ha gonɗen koye woɗɗo tawana yaha beele ko ɗum fuɗɗi ko ɗo e Sénégal on jimo tan naɓe taƴɓe carte séjour e saliɓe jagga ndiwa walla piya e wuro he yita ɗum min de mbimami ko hanki battindimi ƴewde rapport o tuggude ko nanodira ko fewde ñallangal hande wonde gueɗe ɗe ɗe ndewi lawol eɗene jaara yeeso hay saɗende wotere ala hen mottanaɓe fof tañi carte séjour eyyi mi yii kadi rapport goɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa union européenne waɗi félicité leyɗele ɗe en sababude darde muɗumen ko fati e habde e ko wiyete immigration clandestin c'est exactement ça non yaafo darɗon seeɗa exactement ça ɗum tan woni ɗon a famide par ce que neɗɗo a wawa félicité de wonde golle maɗa moƴƴi ɓe goni ke habde immigration clandestine woodi leyɗele Europe naaɓe ittuɓe kaylis men ha heewi tak joɓiɓe kamɓe joɓiɓe eɓe kaɓo ɓesɗo Sénégal naaɓe Abbas to ha gay ko namdalam ko jinmi wiide namdalam a haalinani mo tan jaaka e CEDEAO jaaka nangam e nangam o mais Mali nan ɗon haade mum yaltude ne jeeya hende Sénégal naɓen tampine Côte d'Ivoire nan hande ina tampine ngal kuulal ɗi gañi na tampine banggue kayitaji sa ala kayit nagam sa ala Sénégal najo na tampine toon na tampine Côte d'Ivoire te kamɓe ɓe tampintake ɗo eɓe tampine Congo eɓe tampine Gabon e Angola ɓe tampintake ɗo Maodo Abou ayi sa famille comme par exemple sa famille jaffuɗa Maodo Abou komi namda ɗo aɗa ƴermi jaabo ha namdeɗa jaaboɗa eyyi bismillah ay min mbimami wonde ko fati e kayitaji min en mbaɗino ɗo yewtere mbimami temedere e Mauritanie najo nani ngari ɗo henna e nder temedere ɓe so tawi a ƴeewi fodde capanɗe jeegom e mabɓe ganda consul Mauritanie walla ambassadeur Mauritanie ɗo woni e nder Sénégal woodi mettinɓe woodi jaɓɓe mbi ko gonga la même chose ko Sénégal naaɓe wonnoɓe Mauritanie e nder temedere tawa fodde capanɗe jeegom e mabɓe ganda ambassade Sénégal ɗo woni e Mauritanie ganda consulat namdal to jafoɗa no foti Sénégal cikkuɗa Sénégal naɓe wonɓe Mauritanie ɓe e Mauritanie wonɓe ɗo ɓe hol hen ɓuuɓe wawde namnede kayitaji e andude ambassade mumen e min de ɗon mi waɗani ɓeto walla mi waɗani luskir ko fati e majjum kono kam mbaɗa andi to banggue kayitaji ɗi wonko kumpitimi hen holma leydi ɓurde wawde namnade kayitaji wonko kumpiti min Mauritanie fof ene hawra to banggue kayit Mauritanie ɓuuri respectude kayit ɓuuri wawde namdade kayit par rapport e ko heddi ko e ko wattindi ko haade ngal ɗo nanodiral woodde gila ni e laamu Macky Sall tawi leydi Sénégal e hoore muɗum watti namdade kayitaji holko waɗi par ce que so kala ɗo jaaɗa e frontiére leydi Sénégal ma taw ɗon police frontiére o yeru minen to amen to ummade waalalde faade ga en ma taw police frontiére o poste ɗuma muɗum nana demet ma taw eɓe monta jum a famide eɓen ɗon so tawi gummiɗa ko risatolen gummiɗa ko rosen so tawi a ari poste mabɓe nana croisement ros ma taw ɗon so tawi gummoriɗa ko to banggue kay hayɗi walla to banggue Bakel e ko nandi hen so tawi a ari ma taw poste mabɓe nana Matam walla nana kadi a famide ɓoyan holde poste uji frontalier ma won duuɓi sappo mbiya kam wonde ɓoyan sa wiyama Sénégal ɗumin ha joni sa wi duuɓi sappo ma won duuɓi sappo mbiya kam ɓoyan Abbas yaaf mi yeddani police frontiére nana waɗa golle mum kono ñande fof ujunaji temedde ɗimen jaggende ndiɗo ɗen mbaɗa ko bonte ngala kayitaji aɗa andi holko waɗi ɗum ala aɗa andi kadi union européenne holko woni nandiral muɗumen e ɗeɗon leyɗel ko fati e majjum kala baɗo immigration clandestin jogota ko kayit kala baɗo immigration clandestin jogota ko kayit no wodi
aɗa andi holko haɗa ɗum jogade kayit haɗa ɗum jogade kayit ko jogade miijo wonde so tawi mi nanngama mi nawte leydi komi nawta heɗo leydam pour noon mi wasa nawtede mi wasa jogade kayit so tawi mi ala kayit kala police bawɗo nanggudema leydi fof ndi mbawɗa nanguede ala fof leydi ndi ɓe mbawi nawdudema aɗa andi hannde ɓe jaggete ɗon so tawi ɓe jaggima ɗon ɓe gonda e ma ɗon won hen tampinaɓe wontanaɓe caɗele wontanaɓe lor woda hen koɓe libéri woda hen ko heddi woda hen koɓe nangui ɓe berlo e ndiyam ɗum waɗi e nder immigration clandestin marinaji ɗi henna surveillance uji ɗiɓe mbaɗata ɗi wonɗen laade so tawi ɓe jiiɗumen eɓe gonde e batuji ala ko ɓuuri ɗumen tekkude e sellude e ŋeerde ɓe pelmoto laaɗe ɗe ɗon ɓe kela ɗumen wooda ko maayi ko heddi ko ɓe danda ɗumen taw fof kamɓe mbaɗata to banggue immigration e ko heddi ko e jafoɗam to banggue immigration to banggue kisal e ndenka soldateɓe ne mbi duuɗe keewi men kono adnani en kisal wawde haŋade mo fotade nadde naata e leyɗele meɗen tokar a wawa ɗum a wawa haŋade non mi wiyani a wawa non mais endude wasa wade foti wade tokar ene ende aɗa andi holko woni enden ay sa ƴeewi hannde comme par exemple laaɓi men frontiére uji men ɗi par rapport e Mauritanie neɓe no ɓesgol men ɗi tampinirani Sénégal naaɓe Mauritanie naaɓe tampiniraka noon ɗo e Mauritanie to banggue kayitaji hay comme par exemple ayi to banggue frontiére ɗo Sénégal ɗo e frontiére o tan katta namdeɗa kayitaji gasi à part ɗon aɗa wawi wadde circulé nder Sénégal ha tampa tawa goto namdaki ma e kayit goto tandis que maintenant sa ummima ɗo jaaɗa comme par exemple Mauritanie kala mataw 10 métres mabɓe namdom kayit kala 10 métres ma namde kayit rutti kadi e jomumen jawra ɗum ɗon a jogoto kayit ma taw on waɗi valable a fami jomumen jagga ceek min ko ɗum ɗon woni ko min mbawa heddo mbawa famodirde ɗon mi wawa jabde ɗum par ce que kaɗo haala ko haala min nanguirta ɗum ko haala pepidaka aɗa andi holko woni ɗum no fattanmi haala ma non fattanmi haala ma seeɗa mbimami wonde ko min mbaɗa wawi soynade Abbas Nana ko ɓalejo Nana waɗi contrôle mi yi Abbas yaltini kayit holliri kayit o seekama mi yi ɗum kono mi wawa andude kayit mo Abbas holliri ceekaɗo o ko holyon kayit mi wawa andude ɗum joni noon fattan hami jofno fattanami ala joni noon min so tawi mi yi ɗum mi yiɗi bonnidde ko ɓen ko mbaɗi ko mi wiya aha Abbas de ko ɓalejo ko Sénégal najo nanggama kayitaji mum keptama ceekama non aɗa andi min nane mi wiyani Sénégal na mbimi ko min mbimam wonde ko mi wiyani a wi noon mbimam ko min wonde mbaɗa wawi ñawrude ɗum ñawore bonde mi ñawɗum ñawore bonde mi wiya Abbas nanggama ko ɓiɗɗo Sénégal naajo kayitaji muɗum keptama ceekama tawa noon mi anda kayitaji ceekaɗi ko kayitaji gonani falab e kadi Abbas o hoto yejjid ayi to banggue nde devise aji ɗi nde joɓete nde wonɓe gandanɗa hoorema joomum ene jogo devise fodde duuɓi sappo devise aɗa andi no foti waɗata falab so tawi a takki frontiére aɗa andi foti waɗata falab mi namdimam non jiɗmi ko mbiya kam aɗa andi walla anda ala mi omo wawi wiide omo namdo taw namdo koko andi par ce que min jiɗmi haalande komo anda jiɗmi haalande komo anda ay mbi togara ay mbima wonde to banggue devise aji ɗi devise nde waɗa he nde so tawi a yooɓi devise maɗa devise o koko wiyete ko argent de poche ɗum nanguirte ko argent de poche joɓari ma ndiɗon jooɓaɗi aɗa andi so tawi a naati leydi ndi ɗo henne ene jooɓaɗi ndi gasata mataw a dañi ko nanguiɗa walla so tawi a ari walla a ari aɗa jogui ko puɗɗoriɗa golle walla haajuma ene haade haaju o gasde ɗum o ene wawi jogadema toon ɗum woni devise o ɗum woni nafoore muɗum ɗum tan woni nafoore muɗum on ko nafoore mais diine ko hen paɗen ɗum woni fattanmi aranma seeɗa ɗum woni nafoore muɗum ndeɗon nafoore noon ima ko e nder lebbi jeegom ima koye lebbi jeegom ko heddi ko ay Abbas ay to banggue wonande immigré ji wonande Sénégal naaɓe walla wasa wonde Sénégal naaɓe leydi fof jogui ko loi ji muɗum leydi fof jogui ko no lelnir kuule muɗum so tawi aɗa naata e leydi ndi koye ndir ndiɗo mbaadi natirta e leydam so tawi a ala e ndiɗo mbaadi a wawa nadde leydam donc ɗum ɗon so tawi leydi waɗi ɗum il faut enen gonden e ndimagu e gonɗude wonde ndiɗo leydi ko sariya muɗum waɗi min so tawi mi ari komi Sénégal najo mi ari Mauritanie mi woppama mi deeƴir toon firti ko mbaɗa woni e lawol somi wonani e lawol mi woppetake so tawi komi Mauritanie naji mi ummima Mauritanie mi ari e Sénégal mi woppama mi deeƴi ɗo firti ko mbaɗa woni e lawol somi wonani e lawol komi nawten mi wona ha e leydi ndi kadi aɗa andi ɗo caɗele fof ko ɓeydi ɗum ɗeɗo caɗele fof ko ɓeydi ɗum hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko tuggude 89 fewde ñallangal hande kala mo anda ɗum gandal muɗum ene ngakki ko adi ɗum ko alano caɗele ko adi ɗum ko alano caɗele no welma jaada ha no welma gurtuɗa hakkude leyɗele ɗe
kono tubbude 89 fewde ñallangal hande an a yi koɗɗa koye dande maayo a yi ko taccata ummo sénégal yaha murtani remo ya waalo ko ummoto sénégal yaha murtani remo ya jeeri ko ummoto murtani ara sénégal remo ya waalo hayti no tawi sénégal kam jeeri muɗum heewani ko rema gani taw ko murtanaɓe ummotoɓe murtani kono kam ene tacce ngara remde waalo ɗum koko wodno ko adi ko addi 1989 sodoyoɓe maaro e dilin caggal maayo sodoyoɓe ɗum ha e ñallugue hande nge so tawi ay non hande o sa yi e woni mi coodiya toon ha janggo ɗo usaki coggu no mbimi wonɓe gandanɗa hoore maɗa nan toon e frontiére murtani sénégal ganda seefa kay ko sénégal naaɓe gure nan toon sukaɓe muɗumen nan ɗo ganda seefa gandi ko ugguyi a jaama haali gonga ɗo bandiraɓe jaafoɗon toɓɓe wottan garten leyɗele men neɗɗo no wawi namnede kayitaji o naata e leydi mais koyte ko carte de séjour ko haaju naggam addimi ko balɗe naggam mbaɗanmi so ala e leydi wona lawol gollotoɗo mo jaaka e leydi permis de travail o yoɓa ko foti yobde o nanna e kees laamu so ala e leydi alna leydi gartam certificat de résidence ɗo neɗɗo hoɗi ande ɗo hoɗi janggo so waɗi bonande yiite en donki par ce que ngal ɗo legal ngal koɗɗen leyɗe koɗɗen nde fof ko bat boniyankoɓe meɓe jaafuɗon min goni hen ne jeeya dole mbaɗa ko beela hay goto anda naatɓe leydi ndi ɓe ngala carte consulaire nanɗo goto moon fof e ndeɗo toɓɓe haala hen konngol wasi mum jawten saabu sawo gasi min jafɗa mawɗo abou min saɗir min tomi donkimi nandirde e mawɗo abou ha joni aɗa jogui guuɗe makko mbeɗa manki nandirde makko waɗi mankude nandirde makko e on ɗon fana jaabaki namdalam ngal ha joni kam waɗiɗa jaaba non mi jaɓode seeɗa tan mi ara seeɗa hoɗɗo mankimi ɗo nandirde makko woni comme par exemple ay e jii toɓe tataɓe nde koje ma ɗi presque gasi wadde non haal aɗani min holko jiɗmi yiide wonde comme par exemple hande Mauritanie e Sénégal fotano ko woyni fotano ɓilade ɗo ha ɗeɗo caɗeɗe eyyi min noon ko hoɓɓe fof mbimi de ko kala koɗo mbimi mais min kalami tan ko sénégal moto tan kalda façon précise c'est à dire ko ɗum woni ko gandanɗa hoore ma hannde senen kala sababu toka abbas toka wima laawol anda ceelagal anda enɗam anda koddigal anda nandude ngu ɗum en woodi ko loi aɗani loi so wiyama ko loi a faami mbimi tan comme par exemple hannde tolérance mo sénégal jogui o Mauritanie ala ɗum manam no waɗirata ni traité gummiɗo Mauritanie arnaɗo ɗo e sénégal no sénégal nan mbaɗata ɗum traité Mauritanie ngala ɗum abbas ça c'est clair sa haali ɗum min mbaɗa wawi wiidema ko majjere kalduɗa ɗum bisimilla par ce que aɗa andi holko waɗi ɗum daro e poste frontiére taccirde soit ko barage jama daroɗa ɗon ƴeewa Mauritanie naɓe ko ummoto Mauritanie ene tacce gayno ko ƴeewa contrôle o no wayi so ɗum ala so ɗum ala daro poste rosso ƴeewa ko taccata ko contrôle o holno sifori so ɗum ala daro poste mo mbimami wonde gonɗo halwar to e jum daro e poste o ƴeewa Mauritanaɓe aroɓe ɗon ɓe hol traitement moɓe mbaɗante so ɗum ala daro e poste Dagana ƴeewa Mauritanaɓe tacciroɓe ɗon ɓe hol traitement moɓe mbaɗante ay kala ko jiiɗa mbima woni loi ko loi mbasen ƴettude han eɗen kertidira ɗum e leydi gotel walla e leñol gotol walla e hinde wotere enenen kalani haala hinde wona ɗum kalim que un sénégalais qui sénégal et Mauritanie mbimi ke wonde traitement wona goto et ça c'est vrai joni namna gotal cakkiɗen ɗo namna gotal abbas a yi walla nani sénégal naji jaggaɗo mo tan waɗa e fule arteɗo e sénégal taw ala kayitaji daw tan taw jogui kayitaji to manam kayitaji ɗi ganduɗa hoore ma jomum yamirama yo naat ha wawa wadde séjour muɗum comme par exemple min naati ha mbawmi yamirede yom wat séjour an holto natirɗa ko jama natteɗa ko jama c'est normal mo jiiɗa nangga o kayit mum seeka holto natiri ma paami abbas c'est sérieux to natiri jama kayit makko natiri abbas an haali toga an ko gonɗa ɗo ko a meeɗide motannaɗo jaggaɗo ela kayitaji waɗa e fuule tan yaltina fatna motane yita tokara mi yiyani ok on jarama on jarama ndeɗo toɓɓe no wayno musidɗo wima gasi alaɓe toɓɓe woto min joguino banggue ndungu ngu musidɗo toɓɓe nde gasi ha laaɓi amijino haalden ndungu he mataw garten toɓɓe wonde en julnima no feeto banggue immigration an uddino holko ngol ma cakkitol abbas wadde en goppi ndungu o
en goppi ndungo e d'accord ala problème donc min nalde makko kongolam batndigol woni ko yafnade bandiraɓe surtout peut-être yewtere ndemata waɗi ɓuurla seeɗa mais kam ko yidde famminde yimɓe tan hande en waɗi yimɓe tigui rigui loriɓe e ɗiɗo frontiére uji vraiment yeɓe ƴewto Afrique fof ne kewi caɗele surtout yeɓe ƴewto surtout min mbaɗanmi indexé banque Sénégal yeɓe ƴewto no feewi par ce que neɗɗo saɗa wadde neɗɗo aɗa walla ɗum e relation hakkude moon en ɗumen ayde ɓesgu ma en ummoɗo ne yatonete wat traité on ɗon dossier haw timmu taw ɓesgu ma so ɗum ɗo yeehi toon ene wone jaam toka konngol ma cekkitol tagara ko addi fof ko eɗen jogui duwaw on wondirten e koye meɗen sankare musidɓe meɗen ɗiɗo tawi kadi ko bandiraɓe wuurdanoɓe woni Mouhamadou Bocar Ba ko feeral kanko wonno président section New York ko fedde Pulare speaking kadi kanko wonno mawɗo délégué ji fedde Pulare speaking fedde Pulare speaking ene jogui 50 section fof ƴetti ko délégué goto kamɓe 50 délégué ji soɓe ndendi kanko Mouhamadou Bocar o kanko wonno président mabɓe omo hawri El Hadj e aljuma jawru ɗo toon to États-Unis d'Amérique goski ki suwa arde haw eɗen cabbi goski ki en hanki ɓe keeɓi goski ki o fewnama gasi heddi noon koɓe cuwa heɓde certificat de décès o e certificat mo ganduɗa hoore mata ko kam wawata rokkudeɓe ittudeɓe toon goski ki artirde ɗum gayen wadde kanko Mouhamadou Bocar o eɗen duwanomo eɗen duwano dendagal bandiraɓe feeral e kuuɓal eɗen duwano heeɓiye e kuuɓal eɗen duwano dendagal bandiraɓe kam nde tawno ko jaggal mawgal e nder rendo meɗen surtout min to banggue hooram ko neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa korsinɗomi jiɗɗirɗomi saabu Allah e nelaɗo saabu min gandodiri ko 2005 tuggude 2005 ko waɗi duuɓi nogas min somi gollodiri e Pulare speaking hami ñaami mbuɗo Pulare speaking caggal Allah e nelaɗo muɗum ko kanko Mouhamadou ndeysaan kadi o jogue yam hoolare no feewi ɓesgu makko o fawi ɗum e juuɗam ɓesgu makko kala ko cohli e makko e gurdam makko nde woytanoto makko koto am gara nde baba abou wallu min e ɓawa mamin badnimen so tawi mi haalanimo tan o fawtata hen konngol o wiyata ko sukaɓeɗe nde wonde ko yiituɓem eɗen gandi so tawi a haalani kam mi salo ha ɗum waɗi hankkadi koto maɗa tan ɓe iwrata ɗum noon kamɓe ɓesgu ngu eɗen duwanoɓe bandiraɓe Pulare speaking fof e feerla fof neldama duwaw e gardugol hono kanko Harouna Dia mo ganduɗa Dia ko ɗo cuuɗi meɗen Waali Diantang ko kanko ardi hande o fedde Pulare speaking eɗen duwo noon ko hono noon Youssou Hakkien Kalidou Kayen kañumen fof ko yimɓe ganduɗa hono maɗa o wurtino e mabɓe kanko oɗon mo ganduɗa hono maɗa kanko Mouhamadou Ba Diado toon to feeral ko hono noon kadi Demba Abou Julde mo ganduɗa hoore maɗa kañumne kadi ko musidɗo Dia ko ɗo Dungel ɗo kañumne kadi hawri e Ladial ko même ñalawma so tawi a ƴeewi Demba Abou Julde ko neɗɗo ne kadi baɗɗo fayida ko hono noon en duwonotoɗen hono Samba Hammadi Diop ɓurɗo andirede Ngori nde tawno kala ɗo ɓe goni ko kamɓe goni kala ɗo ɓe goni kamɓe jaadata jamma e ñalawma suba kay kiki kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida mo haɓetaki mettinta no Mouhamadou Ba siforini kankone ko noon o sifori wadde inde lewlawol communication e gardugol maɗa an Abou Samba Diop eɗen ndendina duwuji meɗen fof e juuɗe maɗa mbawa ɗum yettinande en ɗamɗam yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata kala ko neɗɗo no gollo yo gollo golle moƴƴe janggo sowma yi o wona kedde jamɗe o wasa wonde kedde jaleɗe ɓesgu makko tedda hono nemo caggal makko so gollima ko boni o wonata kedde jaleɗe o wonta kedde jamɗe ɓesgu makko fiinde ne haaɓe caggal makko yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna en nelliɓe duwaw kamɓe pop en calmi bandiraɓe gabonaɓe Diallo Demba Olel mo cuuɗi meɗen dañcaɗi gonɗo Libreville Oumar Hamad Sarr mo cubalel goto e tanaɓe tata baydi en mo Port-Gentil Malick Ba toon to leydi Gabon salminama en calmini mo ganduɗa ko Moussa Mbaye mo beelinaɓe sa majjol Adama Gadio mo jafan soye gadioɓe Mamadou Amadou Konté ɓi Amadou Konté jaggal manggal Amadou Konté yalla yurmo ɗum yaafo ɗum Mamadou Amadou nan lomtimo dongal ngal yanani yo Allah junnu ɗum Saydou Do Sarr mo bokki jalluɓe Saydou Baba Do Sarr mo bokki jalluɓe o salminama Samba Jiggu mo tawo dendude ɗon jetten Ibrahima Mamadou Dia Diallo Balil salminama jurama yettama Meydi Sow mo dañcaɗi salminama en jarnimamaɓe kamɓe kala jetto joguiɗo fuɗɗima wala ɗo haadi Gabon fof Libreville ha Port-Gentil en jettiɓe en jarnimamaɓe lewlal communication ñalawma hande o caméra ko Djibi Dieng montata ko Ali Fall wayi kono wayatno Abou Gaye to banggue nano Abba Sarr to banggue ñaamo ko ɗo katten ha lawol ngol so jeeɗo ñaawi